giɗo gilli gona dongal kono teddende mum ina muusi. Gilli puɗata ko e ɓernde layay hakkille, so jamma jangi ha koode ñaari ndogu foyni moni kala ina miijo guiɗe mum. So jamma jangi mi hocca kuɗol mi wona e windude ha ɓooya guitam berlo gonɗi ngam miijade giɗo, ɗaccuki nana yaha mbiɗa fooyo giɗo. Ha lefol kelle tati cafti giddumi, danawol ranwi elle ko samɓirɗam, olol olɗi elle nete, ha ko ñebbewol ha ko ɗini elle beete mbaynigu. giɗo maayde usita gilli kono ina jibina yewende, sahaadi ina ƴogna ɓernde wayna gite, miijo hoota woɗɗa ñande mbaynigu waɗi. giɗo so mbiɗa nana gowlalima mi harata mi hasatama. giɗo so mbiɗa nana dille ma ɓernde am ina welto. giɗo momi hulata, giɗo momi giddata. giɗo galle ma nana hakkude leydi e kammu, Allah mahi annabijo Allah sinki, soktotamo so wona urul ayni, fatimata mentu labaɗo labtuɗo mbaɗi tago. gilli pooli sukara jumri e juman welde, tokara ummul qur'ana. giɗo tottam ɓernde ma e hakkille ma gara ha jewten. lumben maayo Isa e Ibrahima, lumben maayo Musa e Nuhu. teɗanoɗen ganginorde geno toroɗen, so mayde mi dogata, so kulol mi giddata, ko an woni fina yayno Moosa yeeɓe. giɗo so jamma jengi ha come cirki mi ummo mi jermino, mi lemo nano e ñaamo, mi ferta gite mi ronka yiide ngam yeewede giɗo. giɗo ñande mbayniɗami jamma, donkumi ɗanade, mbalmi ko miijade, pinmi pindumi e gite boɗeje. ɓe laamdimi ɓe mbimi holko woni, mbimi ko ngam yeewede giɗo. gilli beeli ha ɓurti kosam e nebam mum welti. dogmi doganmi bowal laaɗe diwoje, tawmi giɗo am yeehi, mbimi yo Allah wajjanide. giɗo gilli curwinimi kaɗimi ɗanade, delimi ha feccere jamma, nanmi wulango girñitimi, tawmi wona giɗo. miijo hooti hoddi e yeewede. giɗo mi wona ƴiyal kono golatami so wona an. giɗo ƴeewam. giɗo hettomi. giɗo gite am mbaɗi beeli ngam Allah e miijade. kuɗol gendien ko jooɓe sawtol mum jiyaɗo cuuɗi men rabat hon wodi almadi guna surudin wuro suna tabda fula fula amadou tijaniya.